musidɓe Bowal Ganni rendo pinale neesu on calminama on juurama on mbiyama bisimilla nder ndeɗo tongode hesere yewtere Bowal Ganni tawa hande eɗen gari ruttanade hunde e tarikh ruttanade hunde e dartol ɓaleɓe no lorlira no tampinira e nder dartol windere no nangira kulle nangira pamaragol taw non ɗum ko innamade dari waɗi ɗum banɗum ɗum ɗo ɓaleɓe guuri ɗum ko ina wona duuɓi hakke 200 walla 300 hakkude ndolago pawange mum guila e dahgo ha yanti e maculingol woni esclavage caggal ɗum yanti hen ko wiyete ko colonisation woni jimadi ha yetti néocolonialisme ko aada ene hutoro aade bandum yilano ɗum dalillaji e kala fannu yewtere men hande Bowal Ganni ene ruttuno wotere ɗen toɓɓe woni ko wiyete les tirailleurs sénégalais noon waɗi en addude nde ɗo windande hande ko tugnade e goo lewru bowte walla lewru décembre nde nanga ñalande mawningol walla ni ñalande nde ganduɗa nde ko nden arti manditare nde koninkoɓe yanoɓe fellinoyde tubakoɓe mbara e mbadi kukkidindi taw mbarda tan ko namdade hujjaji mumen ko gonga noon hayso tawi nde ngal ɗo badal waɗi koye 1944 ñande goo lewru décembre haɗata so en duttimo no woɗɗi eɗen gandi kam ko wiyete tirailleur en godalngal men hecci nde ɗon ñalade wadde kay firti wona tan wolde aduniyankore adande wona tan wolde aduniyankore ɗimmere ɓeɗo koninkoɓe ƴetta kono ɗeɓe ƴetta koɗo woɗɗi ɓe ƴetta ni ko guila hunde e guure nder leydi Sénégal ina goni e jimadi Faraysi kono kadi ina jeeya e nder jimadi Faraysi ina jaggira kono guure Faraysi ni ko gonga noon helmere adande nde ni eɗen mbawi wiide wona tirailleur helmere adande nde wonno koko wiyete lapto ha yetti tirailleur eɗen mbawi wiide kam kelme ɗe foof ala hen helmere to banggue firmum ni rokkirore neɗɗagal timmugal wonande on nanguiraɗo ɗum ko wiyete tirailleur en won jagguirɓe ni inde nde ummi koye tirailleur noon woni aynade saabu wonde ɓe adande ɗo wasde ɓe heblede ina gasa tawa koɓe aynotoɓe piyande hani kamɓe les tireur ailleurs wonte tirailleur woni aynade fiyande won wiɓe helmere nde e hoore mum ko ɗon ummi ɗum tan ni ne hollira wonde guila dosɗe gadane koɓe yimɓe famminaɓe e on ɗon fanno wonno wiyama noon ko e 19e siècle e duttorɗe kewɗe kolliri wonde ko nden ɗum miijta ina jeeya e miijiɓe godalngal tirailleur en omo ganduɗa kañum woni Louis Faidherbe badɗo belanteje mum ha timmiɗo e nder leydi Sénégal eɗen gandi 1854 jaafoɗon ko kanko wonno gouverneur ɗo ko kanko kadi miiji ɗum ɗon nde o miiji ɗum ɓoyani tabitina Napoléon ko kañum tabitini ɗum e hitande 1897 taw tirailleur en goodi en tirailleur en adanni wiyama wonde ko Sénégal naaɓe ɓolɓe wonno caggal mum e nder ƴellitgol tarike dartol woodi tirailleur en joftinteɓe kadi e leyɗele goɗɗe ɗe ɓe ƴetta tirailleur Congo woodi tirailleur Dahomey woodi tirailleur leyɗele goɗɗe toɓe gummino woodi gam ruttinde ɓe iwdi mabɓe nde yeehi noon ha e ƴellitgol ngol yeehi ha ɓooyi wiya yo ruttane inde adantere kamɓe foof haysoɓe gona Sénégal naaɓe ɓe batti wiyede des tirailleurs sénégalais ɓeɗo tirailleur en noon ko addani ɗumen ko dañde nde ɗo ñalade nde ganduɗa nde ko arnoɓe wullitade beela ina mbaɗe e gonko moƴƴo walla ina totte damurde men caggal nde goppita ko ɓen ɗon de ina wayna jayli mbaɗa e mumen ha kañumen foof kawri e ladiam hayso tawi dartol ngol e jiyanɗe ɗe ina certi tirailleur en kam
ina ganda wonde walla gonɗon wargo kam ɗo caroyɗo waɗi ñande goo lewru décembre. eɗen mbawi wiide noon kamɓe tirailleur en ɓe hayde ɓe goppita tan yoɓe koot ko tawa hankkadi tubakoɓe ɓe gandi ina wayno natti hankkadi naftude wawde hutorade ɓe saabu hankkadi tawa France fuɗɗima heptude hoore mum e jimande nazi woni leydi Allemagne. eɗen mbawi wiide noon wona tan e wolde adunuyankore ɓe kutora kono noon kadi ɓuuri tabidde e wolde adunuyankore adande 1914 et 18 tabiti e wolde adunuyankore ɗimmere 1939 et 45 nde nden wolde adunuyankore gasi eɗen mbawi wiide kamɓe tirailleur en ɓe ganduɗa ɓe ko kañumen goni dañoɓe nden ɗon ñalande hewɓe mabɓe gartira ko jiidani artiraɓe ɓe ina waɗi ɓe ganduɗa ɓe ko heddiɓe toon ɓen ɗon ina limte e ujunnaji yimɓe heddiɓe toon. caggal ɗum woodi hen jaggaɓe kadi mbaɗa e kasoji goppitoya caggal mum kono eɗen mbawi wiide foof dey ko kutorgol tan nguru ɓalew woni ɗon kutorgol ɓalejo tan woni ɗon. caggal nde France yalti e jimadi leydi Allemagne ɓe hen nangganoɓe goppita hewɓe mabɓe gartira koto leyɗele mumen ɗo hewɓe kadi gartira ga e leydi Sénégal. e on saaha kadi wona tan ɓe gartirama kono fandare nde wonno ko ɓordeɓe ɗum ɗon koɓe ɓornono. fandare nde wonno kadi ko beele konu leydi France kañum e hoore mum ina natta somde nguru ɓalew taw wonat toon tan ko woɗeɓe ɗum ko caggal hankkadi nde ɗamina wonde jaam arti dejre arti. ko ɗum saabi lewru novembre 1944 ha lewru mars 1945 hewɓe ɓe ganduɗa ɓe ko tirailleur en jagganoɓe itta e Afrique occidentale française ɓen ɗon ina wayno gartira kono ina wayno keweni mabɓe ina qime e hakkude ujunnaji 9 temedde 6 e capanɗe 7 innama aade tawa ɓen ɗon en ujunnaji 3 e temedde 2 e capanɗe 61 ko nangganoɓe mbaɗa prisonnier ji heddiɓe ɓe ganduɗa ɓe ko ujunnaji 6 e temedde 3 e capanɗe 34 ɓen ɗon itta leydi France nawta to leyɗele men hewɓe gartina e on saaha e nder leydi Sénégal. kamɓe artunoɓe ɓe ko kamɓe nattuɓe jaggirede koninkoɓe e nder kono leydi France hay so tawi ƴiƴemeje mabɓe duufi ɓe bartima ɓe bartini ndin ɗon leydi. kono ni eɗen mbawi wiide haade men artude e ɓen ɗon campagne e hoore mum ƴettugol tirailleur en tuma nde waɗata nde omo ganduɗa o ko kañum woni Blaise Diagne waɗi hen ko mawni saabu e ɗaɓɓade tubakoɓe kanko e hoore makko mo ɗaɓɓirano addude hakke 50 ujunere innama aade taw ko sagataɓe yerletiɓe rufoyde ƴiƴemeji men dufunoye ɗumen leydi France. wiyama wonde wona tan 50 ujunere nde yimɓe hewɓe cikkuno o wawa addude kono o addi 77 ujunere innama aade taw ko sagataɓe sembollinɓe beele ina jaaha ina dartonoyo leydi France. hollirama kadi wonde peeje woni stratégie mbo huutori ko fuɗɗorade galleji sernaɓe ɗeɓe mbiyata galleji mawɗi beele ɓen ɗon ina tottira ɓiɓɓe mumen omo anduno so ɓen tottiri ɓiɓɓe mumen tugnade hakkilantagal ngal Sénégal naaɓe ne mahori e galleji dini ma yimɓe hewɓe hankkadi mbattu ɗum yarlitare. ɗum saabi galle El Hadji Malick Sy mawɗo tottiri ɓiyum biteɗo Ahmed Sy mo ganduɗa o koye nder leyɗele tubakoɓe heddi. galle Cheikh Oumarul Foutiyou eɗen gandi on ɗon fannu tottiri gote ɓiyum ha on ni ko toon heddino kono artira kadi ubbiya ɗon to Ségou to e nder leydi Mali. galle Cheikh Ahmadou Bamba ƴettina ɓiyum gam tottiroyde woodi almuɓe yarletiɓe mbi ɓiɗɗo yahata on ɗon yeehi arti. gaga ɗum ni kadi galle Qadiriyankoɓe kañumene ko koye men tottirino ɓiɓɓe men ko ɗo noon hankkadi goro woccol waɗi yimɓe foof pelliti yaade. jahgol ngol heewi hewɓe gartani artunoɓe ɓen ɗon goni ɓe dañani sagoji men e ñande goo lewru décembre. ɓen ɗon artunoɓe darinoɓe ina namdo jobdele men tawa ɗen ɗon jobdele kadi meeɗa fondede e jobdele koninkoɓe leydi France hono nanguireno
sikkede wonde ina wayno ɓen ɗon e on saaha tugnade fanno gurdam men ga cohlana ni hay gurdon ngal ko ɗum saabi e on ɗon saaha ardinoɓe to banggue gueɗe gabbiniɗe ko fati colonie mo leydi France ko wayno biteɗo René Plévan kañum e hoore mum woni sababu e artirɓeɓe gam ɓordeɓe ga e Dakar on ɗon contingent walla gunɗon konu umminogo toon rewi Rennes rewi Versailles rewi ɗo wiyete La Flèche caggal ɗum e kawriti kamɓe foof e nokku mo ganduɗa o ko biteɗo Morle ɗon ɗo ganduɗa ɗo hakke ujunere temedde jeegom e capantati e joyi tirailleur ɗo jolnama ɗon ñande joyi lewru novembre 1944 e nder laana ndiyam ko ganduɗa ka ko jeelode leydi Angleterre ɓe jettiɗo e Dakar ko ñande nogas e go lewru novembre 1944 wayna bo e temedde tati e sappo e joyi tirailleur e nder ujunere temedde jeenayi e capanɗe joyi jogornoɓe arde ɓen ɗon cali ummade leydi France ɗo mbi ummata ko toon so wona gonko men fewnite yurnete ha mbatte lawol keɓa ɗereji men heddiɓe ɓe nawta e nder lawol gartugol mabɓe kadi ko ina abbo e temedde nayyi calima e won nokkuji ɗe jippino e escale ɗo ƴangno ɓuuri tengtude ko wayno Casablanca kañumen cali joltude e laade ɗon ɗo keɓani ko ganduɗa koko jobdele men jobdele ɗe ɓe keɓani ɓe keɓno tan ina wayno ko avance 1500 francs wonno e on ɗon saaha ko franc français haalate ɗum ɗon ɓe keɓno ɗum ko guilani ko adi nde ɓe jolo e lewru octobre walla e lewru novembre e mayirde lewru novembre 1944 ko ina tolno e ujunere temedde jeegom koninkoɓe Afrique naaɓe kono noon taw limore windade e ɗereji keptinadi lawɗinade e leydi France haali ko ujunere temedde capanɗe jeetati ummiɓe e nder leyɗele kewɗe nder Afrique occidentale française woni Afrique banggue hirnangue nattina e nder ko wiyete les tirailleurs sénégalais kamɓe foof ɓe ndendina to wiyete Camp Thiaroye nde ɓe ndendina to Camp Thiaroye ummiɓe Dahomey ɗo wiyete hande Benin ummiɓe Soudan français hande wiyete ko Mali ummiɓe Haute-Volta hande wiyete ko Burkina Faso Côte d'Ivoire ummiɓe e nder nokkuji goɗɗi ha e Tchad ha Centrafrique Niger Gabon ha e Togo mbiyen leyɗele 17 kañumen foof eɗen mbawi wiide keɓani hen sagoji men ɓeɗo foof gartira ga e Dakar mbaɗiya nokku biteɗo Thiaroye wayno Sambène Ousmane woodi ko windi hen dartiyanki goɗɗo biteɗo Armel Mabon woodi ko windi hen ɓuuri tengtude e saaha nde ɓe keɓata ɗen ɗon jobɗele taw ko jobɗele jawniɗe taw kadi ko ɗum weccitte ko e nder koppareji leydi France ina wayno on ɗon saaha ne ɓeydo ɗum famɗitinde baɗal ɓangal ñande goo lewru décembre ina jeeya e ko ɓuuri ɗum tabidde goomu ngo ganduɗa ngu ko fonnoɓe yaltude ɗon nawe to Bamako ɓen ɗon fonno ummade ɗon ko ñande nogas e jeetati lewru novembre kolliri wonde loppet kañumen jaltata ɗon ɗo keɓani ndamorɗum men taw kay kala koɓe ponno heɓde ɓe jooɓe ɗum haalaɓe e on saaha ɓe jaɓoyani ɓeɗo ɓe ganduɗa ɓe ko jattiniɓe dartiɓe caali ɗum addani goto mo ganduɗa e on saaha ko gonnoɗe kono leydi France général Marcel Dagnan e on ɗon saaha kañum e hoore mum yalti gam haaldude mabɓe walla gam wawnudeɓe hollirama wonde garangal on ɗon addani ɗum ni caɗele mette e musalla ɓe jani e mum ɓe jani e oto mum woodi ko heewi koɓe bonnani ɗum won wiɓe ni ina wayno e on saaha kanko e hoore makko mbawko ko joguino e daraja mo joguino jippimo yeeso mabɓe koɓe namdino ko fof kadi ala hen ko jafti kono noon hollirama wonde caggal ɗum o ruttiti wiyama ni wonde kanko on ɗon général ɓe mbawno addandemo caɗele so yoɓade fittano makko walla kam barmin ɗemo ñande nogas e jeenayyi ha capantati lewru novembre kanko général Dagnan o darni kono gotu taw ngon cetal kono walla koyngal kono ina wayna ko gam dartade ɓeɗo ɓe ganduɗa ɓe kañumen goni yinnoɓe yoɓade fittano makko walla jettininoɓe mbi mbaɗata yamirore ndo wiide omo heeɓi ɗum noon e yamirore ɓe ganduɗa ɓe ko ardiɓe mbo toon to leydi France to e on ɗon saaha sandarmaɓe kañumen e hoore mumen tawa ina watta e nder mumen
jeeyaɓe e tirailleur en sénégalais kañumen e hoore mum ɓuri tengtude e rogere jeeɗiɗi woni 7e régiment kañum e rogere jeegoɓere kañumen foof ina wayno eɗen mbawi wiide janti e ɓen ɗon gendarme yantude kadi e kaɓirɗe ummiɗe to leydi dowlaji dentuɗo Amérique ɗeɓe kutortono gam yoɓade pittali en ɗon ɓe gandaɓe ko kañumen goni tirailleur sénégalais en jattininoɓe mbi jahata so wona keɓa jobdele men jaggu ngu ɗon ɗum ɗesi wade e général o kañum koye jofti ndenne de ɓen namdotono tan ko hakkeji men hollirama wonde capantati novembre jofi goo lewru décembre koninkoɓe fi hewɓe eɗen mbawi wiide jippimo e nder nokku on ɗon hono Kambo Thiaroye hollirama wonde subaka law goo lewru décembre tuggi 6h30 guila nden ko tawɓe naati toon waktuji jeeɗiɗi nde payi hojomaji capantati e goto e koninkoɓe binoɗo ina darto yaltini laaɓi mum kañum e hoore mum ina wayno eɗen mbawi wiide doole pawa e dow mum wiyama wonde rafal gadana walla piyande gadani ɗi ko 8h45 ɗen piyande ɓuuri e condi caggal mum mbaɗoyi kadi taw ko ɗen ɗon goni sabade wargo ɓen ɗon mbaɗoyi waktuji 9 pawɗi hojomaji capantati taw ɗen ɗon pewna koye kamɓe tirailleur en ɓe rentunoɓe e nder nokku goto wiyama wonde piyande ɗe ina wayno duumi tan ko leƴƴanɗe toko se woni hojomaji walla mbiyen soganduji ɗi kewani wa hen wonde foof version ngaji ɗi ine keewi kono kam ko version ngaji tan kollirɗe wonde baɗal ngal waɗi baɗal ngal kadi waɗi koɗo Thiaroye ɗo baɗal ngal waɗi ko ñande goo lewru décembre ngal waɗi ko waktuji 9 pawɗi hojomaji capantati heddi noon yimɓeɓe ene jeddodira e kewede ɓen ɗon waraɓe o fuuti o duriɓe ligguey mabɓe o saabu wonande mo cuballo so tawi koto banggue bilan wonande koninkoɓe leydi France hollirama wonde woodi hakke officier ji tati gañeɓe hen e nder ɗinɗon janguji e dille bannoɗe toon wonande to banggue ɓen waɗannoɓe ɗen ɗon dille nden ɗon sépéré salinoɓe yaade so wona keɓ gueɗe men hollirama wonde 50 maayi ɗon e ɗon télégramme bayninoɗo Dakar lamorgo leydi Sénégal ñande ɗiɗi lewru décembre 1944 holliri gonde kañum ko 24 maayi ɗon e ɗon 50 e jeegom heddiɓe ɓe kañum men ko barmuɓe e nder ɓen barmuɓe 12 maayi caggal mum 12 e 24 woni 35 ɓeɓe mbiyata ɓe kono kadi cimtol gongol holliri wonde ñande 5 lewru décembre 1944 wonande duttorɗe ko banggue koninkoɓe leydi France kaali wonde ko 24 mbara ɗon e ɗon 49 heddiɓe ɓe nawa koto hôpital kamɓe foof noon ko toon ɓe maayi 49 so yanti 24 woni 7 maayi kono noon hewɓe no kolliri wonde ɗum ina famɗi sanne woodi kadi woɗɓe nangaɓe gam ñawoyede ɗen ɗon nangaɓe ko hakke 51 tirailleur en gonno ɓe ñawa ko ñande 6 lewru mars 1945 e ɓe mabɓe no wayno coka ɓe hen ɓe duuɓi sappo ɓe hen ɓuuri ɗon walla ko jaasi ɗo yaltude kadi e ɗum ɗon koɓe pawa to banggue kopporeje to ɓen ɗon kadi woodi e mabɓe yaafuyaɓe hayso kewani e hitande 1946 e nder ɓen jagganoɓe soka kadi tato ma yi toon e kaso ɓen nangganoɓe kadi e hitande 1947 ɓe goppita ko hakkude 17 lewru juin 1947 kono kam ina woodi cewle goɗɗe kewɗe hollirde wonde ko maayi ko temedde guile ɓaleɓe ha eɓe ganduɗa ɓe ko tubakoɓe won hollirɓe wonde ko maayi ko temedde ɗum kam ina wawi laatade hani laato ujunnaji so tawi en koddiri wonde haala ka waɗa tan ɗo e Thiaroye fuɗɗi kono so en ndendini maayiɗele ɗe ko maayi ko hen ko ujunnaji yimɓe hande ɗo Guenale Thiaroye kamɓe ɗo ɓe ubba ɗo ina tawe ɗon hakke Guenale 200 e Guenale 2 200 wa mulde tawtede ɗon wona tan noon ɓen tirailleur en waranoɓe goo lewru décembre 1944
kono ko maaynoɓe ko adi ɗum sabu ceheɗe koko peccino to tubakoɓe ɓe ubbate to e to koninkoɓe ɓe gona tubakoɓe ubbate to wonano gotum en adiɓe mayde ha e mayɓe e golwole mawɗe artiranoɓe ga ha e mayɓe e nokkuji goɗɗi tawani ina wayno ko koninkoɓe artunoɓe ga ko kañumen foof ndendina ɗonete e nder guenal ɗe ganduɗa nde hay goto wawa wiide ko o woni o musidɓe tedduɓe bandiraɓe tedduɓe hettotoɓe boowal ganni nden mbaɗanno tan meftande ko faati e Thiaroye 44 tugnade e oɗo ñalawma tariki yanki kono no ñalawmaji goɗɗi tariki yankoji goɗɗi ɗi ganduɗa ko kutorgol ngol ɓalew dofɗo jiiƴam beela tan tubakoɓe ne mbawa rimɗude nden yaware ne heddiɗo ha joni hayso tawi wayli jaɓɓal nden hiiɗede ne heddiɗo ha joni hayso tawi joni tubakoɓe ndewata koto hakkilantagal jettinare e salade ummonama kono noon nden jettinare e salade nder tariki jawtuɗo kala ummoninoɗo ɗum gurdam ma fittano ma heddimo hen jettinare hakkilantagal hande kadi ne wawi umminede kono holko ɗum jogori jibinoyde hakkude jokkodiral leyɗele Afrique e leydi France ɗum ko hello udditima wayen wonde foof wona ɗo wonno woni wona ko wonno yo won tan ha abada ɗum koko nattata Be pota tanne kuri mede kuri jane pole madam ngari me joro kuni